Suratul Fil surawol temerre e joyaɓol ha Qur'anu, ayaje magol 5. Inde magol ho'ama ibgo e aya arandeha. Ɗum qissa jaleki ha Makka lawali Abraha wa'inoɓe no nyiibi. Suratul Fil. Al-Fil nyiiwa. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Yeli ka ayi noyi jawma huwi yimɓe nyiiwana. Yeli ka o waɗayi dabare maɓɓe ha majjinkina. E o nuli colli dow maɓɓe mooɓe ɗi piɗira ɓe be kaaye ibgo e loope. Nden o waɗi ɓe barwali nyamaɗum. Barwali haakoji futngo